assalamu alaikum musibam fulbe min salmini on fulbe tv do hande kadi non min adana on programme andoda ko fi cellal meden ari do andi gonga be leydi si wodi jam tan hare be jokkondira e leyde go non organisation mo andoda no wiye direct aid ko buri duubi capantati be wada do ballal be anduda balle den no heewi kono hande non ari do fi nyawnugol gite hara goto yobata hay hunde de nyawndule de anduda walla yimbe buyi on jokke men tan o yiido subaka law yimbe ben ari do fi darugol gite mabbe ndara si tay be wada be opere harbe bani hay hunde jokke men tan o programme hande kadi on jangay do ko heewi sa yi sifa dum do non no heba hare ko jam woni e leydi nin hare den tori jam wondo e leydi nin Allah beeda dum sa yi yimbe no iwra leede janane no ara do no wallito yimbe dum fo juldo yagal woni juldo ko wallito dimmo juldo mum beedo no jogi feere joni be wallitaade yimbe Gambia idon andi si goddo wada opere ko yoba do buudi joni non do be jonnay be lekkele e lunetije ko woni wo harabe yobani hay hunde jokke men tan o programme amen fi cellal hande e Fulbe TV no mi wolirane non ko Fulbe TV do non ko direct aid be anduda be woni do duubi capantati e ko fawi mi yewtida tu e gollo mabbe go Ahmad Sabale jaram assalamu rahmatullahi taala barakatuh Khadija mi salmitima kadi kay machallah joni mi fala tunga wolana min e Fulbe TV programme ji de anduda direct aid no jokki dum mi dandi hande ko fi cellal andi men do kono ane bi direct aid wawi men wolande seeda surtout non tele makadi dite den hande ko andi men do ko no yidani direct aid heedi do leydi wana hande be boyi gollude do ko be gollata ko ene heewi gile he bange woni he bange gandal e bange cellal he wallitade jama o ko be hatonjini ko hemum hande non fayda dendangal ko bange do woni wiete cellal be nyawdobe gite e do nyawdobe gite hitan fo be wowi arde do ko be nyawdata ko he gite ko na yaha temedde tati ma ko buri dum ko be ganduda be wada be operation ha be hebta hokko e mabbe e kono ko be darata he bange nyawe ko katrak si tay jom en dañi katrak ben non be jaggabe do be nyawdabe si tay mo ganduda kadi o ala dum don tottabe lekkele be tottabe lunetaji dum do woni e sabi dental ngal hande dum do en walla tigi tigi sibe gayni do be jaha fara feñene e do ko balde nay happo balde nay be batta do sibe pari do be jaha fara feñene e ton ne kadi be wonat ton haysi ko balde didi balde tati ka inshallah jabi ko inshallah joni do wono lekki si tawi on digi ala katara be jonnete luneti kadi mi be jonnira do kay ko ballal te yimbe be mi yeta do be wobbe ben hara ko be arno e tuma be operi yitere wotere ko be arta kadi fi ndeya because yimbe be ngala dole si be bi sifa dum do ngal ballal hara be yobata hunde no wonde e bantare tigi mi da yi do wobbe rowani den be arno do be dañi operation hikka non kadi mi be tottibe kaydi dum don holliri wonde yitere dimbere de kadi ende dañi problème e dum do kay alhamdulillah eden yetta Allah e mum tigi samne dum ko ballal tigi eden andi affaire gite no woniri he do leydi e nyaw gite ene heewi he leydi he kadi ko jogiden ko dum don wawa timminde dum do fo kono si de do balle ari he leydi he ene wallita leydi ni ene wallita ngu e woni laamu dum kadi ene wallita ko heewi kay leyde kewde e be jaha hen ko yata he leyde capantati he Afrika he kono enen hikka ko o do woni waktu meden o kay inshallah so andi an telem dina mo hida hen moƴƴa joni kono wata wajade yimbe ben sabu ko jogal tum e ballal be leydi ka be yuri ton surtout organisation mo direct aid gila koyta Gambia no woddondiri kono hibe wallude aja Khadija dum ko ballal mawngal dum kadi ko e jawdi heewdi wawata gollude dum tottobe jawle mabbe de fi wallitade julbe be ben don eden be duano yo Allah beydube Allah beydabe be wada barke he jawle mabbe he besduje mabbe he dum do ko tindinde enen julbe on juldo he juldo ko ballal tan heji hen eden ballotira dum do si tawi ballal ena immora de do leyde to ena adde do ena walla en fi no kepten kebirten cellal meden e dum do ko yurmede mawde dum ena jangina juldo neddo fo neddo no foti accidde hakkil si Allah halfinima seeda fota andude dum do ne ko damal ngal anduda e ngal yaaji neddo di wawi lattinde hen jawdi mum mi wi'ani yo en tottumen be tottamen minen jawle kono be anda dum do ne yimbe heewbe hande be hatonjine façon de do balle samne ko cadele tigi hande subaka ko hawri ko do sa ndari yimbe dum ko temedde wobbe ko gili 2 o'clock ngari do jemma
ɗum ɗo ne hollira wonde mbiɗa andi janngo si Allah tawni en janngo ko arata ko ɗum ɓurta heewde kadi so yimɓeɓe ɓe cohli ballal ɓe ngannduɗaa Allah ɗi halfini ɓe seeɗa ɓe annda wonde majjama o ɓe cohli ballal tigi yo en gacciti yiila he mum ka inchallah. jarama ɓenduɗa no jogui ɓen yo ɓe wallito ɓe yeƴƴito ɓe waɗa ballal musidɓe en jokke men tan e o programme affaire cellal hande mi woni meɗen yaade hen e Direct Aid fi ñawdugol guite ɗen e ko ɗum ɓe woni ɗo ka lobitane mo anduɗa kamɓe darni o lobitane kadi bakote ɗo woni e nder leydi Gambia. On jarama ko jokkuɗon men Fulɓe TV ɗo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Damfa for that beautiful recitation of the Holy Quran. Assalamu alaikum, the country director, Direct Aid, the Gambia. Assalamu alaikum, the team, delegation, the head of delegation, Mr. Fakhruddin Dakan. Assalamu alaikum, my very good coordinator of this program, Sabin Aisa. Assalamu alaikum to you, dear respective patients, our fathers, our uncles, our brothers. We welcome you all to Direct Aid Ibn Sina Health Center in Bakote. We say Assalamu alaikum to all of you. This is an annual program for Direct Aid. Direct Aid has been in the Gambia since 1987, as you can see from the banner behind us. And since then, we have been doing what we have been doing as helping humanity in this country and elsewhere in wherever we are represented. This is an annual program that Direct Aid sponsor in collaboration with Al-Basar International Foundation. Al-Basar International Foundation is leading eye surgeons throughout the whole world. Their professionalism is next to none. And they have started these operations in the Gambia since 1995. Up to date, they've always been coming. And brother Fakhruddin Dakan here can attest to that. We want to definitely thank the government of the Gambia for creating this enabling environment for us through the Ministry of Health and all the other satellite institutions that have made this day possible, i.e. the immigrations, the customs, medicine and medical and dental council, the Directorate of Health Facilities, because without whose intervention this day might not have been possible today. So we want to thank the government enormously for their support. And to you, dear patients, we want to thank you also for availing yourself this opportunity. Well, we understand that many of you here has been waiting patiently for this day to come. So we want to thank you for the trust that you continue to have in Direct Aid and Al-Basar International. And inshallah ta'ala, we'll continue to fulfill that promise that yes, we will continue to provide you the much needed service that you needed, free of charge. Everything that you are going to go through here will be free of charge. Nobody is going to charge you a penny. So we want to thank you and to also wish you all a successful operation. For those of you who have already been identified to have gotten the cataract, we want to also make you comfortable that this is a team that has been doing this for decades now. Let no Nyominka feel fear that if I face these doctors, what is going to happen? Nyominkas, please, I'll thank you, Alalonko, Dr. Kendall Lebejang, many Alonko, Natalie Balinya, Malalendu, inshallah, more the problem sotla. Alinyalu, inshallah,
bawo na bari ñomin kolu nakata dol ka borle kata dula dol to bari sayto ndala ko ñomin kol ali si fen fente kala mo la jang inshallah ñomin kol be mol be tentula mbal be bismillah la pour aller wato menta pour kananan jambi ñi jaralo men ba ke kanten ñi manke ku foloti ñi manke fulanjanti direct aid kere dépense lo dundi je bari ini Al Basar International ini wolle kake Al Basar International meta kana jang dunia bela lonko ila nyado ko alhamdulillah buka ila nyado ko iwane abata jel o kammala direct aid kada pasro leke ka jeno ko yena Gambia anin sate dol membe ndam dangola anin direct aid be dawda pour ñin kama station mul mako men yaran ko inyali fale ngo sodo e ka fa me katarak pour sina jaralo ke no andu ne jaralo ke freedom mo buka dara si joje akunta jang direct aid leka dépassé do ka abe kunna ñen timo men kana jang sur wal ko lu yaga degala même benta ka ke toñala wote oto watan le ko be menke kan alhamdulillah ku kendelamu andu téléphone men kan na dépassé dundi je na office men ka dépassé dundi je ya itandi le ko oto la do ko le betata wala nambe murde kan ni wonte bi tabla do tonu atolu alpha buñaro men be sirinten bal tentu la fana bal jayla bal hako dan la fana pour aller wato men tan alna do wultana subalale do nata e bala jabata soto ñoñori ngo inshallah ko dani nakata mom tanati isi ko bondi ñen hamomu men wala min diko mobe na yedum moto ñoñor la moto kukala ñame bi la ñu ko kumasta bi tubabu karotili saba abitale fo tubabu karotili worawula bi tubabu karotili saba abitale fo tubabu karotili worawula betarra ba kotele nimboda ba kote bida fara fenya kabo karotil tan kada til tan anim fula bida fara fenya kabo karotil tan kada til tan anim nani ni atara momo manjan sotono ena fara fenya from the 10th to the 14th betara fara fenya ba kote from the 3rd to the 7th of August betara ba kote le fara fenya 10th to the 14th na atara momo manjan sotono odosnaro fara fenya fana mbali ni mbal 10 to la bake. All guests, all patients, you are most welcome to this facility. You are most welcome to this event, which is very important for direct aid, which is becoming an annual event. This annual event, alhamdulillah, thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, has been made possible because of the assistance of the relevant authorities in the government of the Gambia. I don't want to mention all, but every administration, every concerned administration has been assisting, helping, and processing all the documents, all the necessary clearances to get this event very successful, which serves the Gambia and the Gambians. Our target for this camp is about 400 up to 450 cases, inshallah. They will be operated, as Kinte said, free of charge. And after this event, we'll go to Farafini, and also there we are, inshallah, hoping to get more than 400 cases, inshallah. We hope that all the patients will receive the professional expertise Al Basar has to give, and I'm sure that there will be, inshallah, no consequences for any operation. We never had any problem with any operated patients in the Gambia for the last 20 years, alhamdulillah. And we hope to continue to carry on this project to serve those who are in need of those operations and who cannot afford to do it in a private clinic or even in a government clinic. So thank you very much, and hope all goes well for all patients, inshallah. Thank you very much. On behalf of Al Basar International Foundation and my team, it's a matter of great pleasure for me to be here once again. As my brother mentioned me, I have been here time and again. So it has been 28 years. It has been 28 years since we started this eye service in this country with the help of the government, and alhamdulillah, throughout all these years the government authorities, as my brother mentioned, have been highly cooperative. It was all the facilities that they provided
that we were able to carry out this mission throughout all these years. And alhamdulillah, like other years, like previous years, this time also, when we started in the morning, we screened more than 2,000 patients, and out of them, as you can see, nearly 200 have been registered for cataract surgery. The target of coming here is to provide sight restoring cataract surgery on the doorstep of the patients. On the doorstep of the patients, those who are unable to go to the services. So, with the help of you people, with the cooperation of and the generous support of DirectEd, alhamdulillah, we will do this service successfully, and inshallah, we hope and pray that those who contribute towards this charity, may Allah reward them, and inshallah, we will continue this service in future, inshallah. Thank you very much once again, my brother. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, I would like to thank the patients first, then our organizer, then the team of Al-Basar Foundation. فالحمد لله رب العالمين. بداية أشكر باسمي وباسم فريق التنظيم، أشكرهم كذلك، وأشكر الطاقم لجنة البصر فونديشن على مجيئهم إلى غامبيا وقد تقديم الخدمات لنا في هذا البلد السعيد. كما نشكر الأخ عبد اللطيف ورحمه ممثل اللجنة التعاون المباشر كذلك في المساهمة في هذا المخيم بإذن الله رب العالمين. ونشكر كذلك كل من ساهم وما زال يساهم في هذا التنظيم إن شاء الله عز وجل. فنقول بسم الله مجراها ومرساها وعلى الله التكلان بإذن الله. فنتوكل على الله عز وجل، وشكرا لكم جميعا والبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد كمن ألفا عمر بدر يوتي دو هاند تو golle den no moƴƴi ɓe arɓe ɗo ko wawɓe golle moƴƴa. hara min salmini ɓe fota, min salmini yimɓe bakoto ɓen fof, min salmini yimɓe leydi ndi fof e musidal ngal fof. All those one. First time mi ari ɗo hande. Yitere nanere nde. Jarama fota. Mboɗa bakodel e yawɗo ay nata folo bi nata jani yen nya opère nya no ken diata bañi don kadi yo bala han gam min gam jero glen ku kilifa lam bije ni ko mun nan dañi anda opère o keno wala ala bulaji ni ko ko no fo moye ko ni de nya den ta opère no la ala bulaji ni ko mo mel ba ni nya opère billahi tallahi bay nya bi tenel kelen ba na ko ni ma dañi gadano la ala bulaji ete la muda wala ela ko mo ni tila ko be bulla aliyalon kidaro ndani abe senyari lem ni ndo ka nyaaji o do man bara mambal kula nga borota janne nyen ka kije bara amam bal kula o ni sallallahu muhammad en so ko yalme nana la boroni amma pour le mosodo ni nakka nyaaji o do man ni billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fongo fennate inata nying kabo kambia fanna o fannala kanyulu walinna nonu kana fi sabilillah nyanta nyulu tendula nye jayi jalli kele jaralo itandila lopitano sata yimbankun kan mol kana yimbankun kan e kana jaralo la bari kamuna kanin naflo nyulu ko ibile be jarala fi sabilillah woto ko tento mundi kan na jayro mundi kan ne yatin ne ikana jang kana iko ibman kendia ne jarala fi sabilillah woto man nin ko ni tan kita yesano tombon tanni kasano sika ire kundo meto ko majibe woto nye tantu nye jayi ila barokan fongo fen nin atara ina ga jaralo le ye walin amuta ko amma imanke alati de jarala le muti aduna tan men yewo nole oto ngamuta alakan ngamuta kilakan mbe tentula mbe jayila ila barola. innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu
ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فهذه الحفلة حفلة المشرفة، حفلة كريمة، ونرجي الشكر إلى جمعية العون المباشر الذين قاموا بتوفير هذه المساعدة بين المسلمين، وخاصة الذين عندهم المشاكل في أعينهم. ونرجي الشكر أيضا إلى جمعية البصر الذين يهتمون بأمور المسلمين، وخاصة إلى أمور العامة، سواء كنت مسلما أو غير مسلم، يريدون مساعدة الناس جميعا، فنشكرهم جميعا. ونرجي الشكر أيضا إلى الذين تركوا حاجاتهم وجاءوا في هناك لتوفير أعينهم إن شاء الله بإذن الله. ونسأل الله جل وعلا أن يوفقهم فيما يحب ويرضى، فيما يحب الله ويرضاه. فهذه هي المساعدة التي نحن جميعا نحتاج إليها. والحمد لله وخاصة أنا أسمع جميع من الناس في كل مكان يقولون بأن هذه المساعدة يحتاجون إليها. ونهصكم أن لا تتكاسلوا ولا تتحاولوا بمجيء في هناك لطلب هذه المساعدة. ونسأل الله جل وعلا أن يوفقنا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. musidɓe mi wolirani on noon hande Fulɓe TV meɗen yaadi hen e direct aid e Albasar international ɓe annduɗa ɓe ara ɗo hitande ɓe ñawnugol guite e jokke men. Aleykum salam. Hono weteɗa? min ko Mamadou Sow. Sopullo hiɗa fuɗɗa arde ɗo fi ɗaɓɓogol ko ñawdo? ala mi arino ɗo lawol ngol ɓe arno ɗo mi arino tawde yiteram nde hebno probléme min komi pentaman ko laso hibbunoga duuɓi tati nde yiya ne garmi ga ɓe ñawdinde ha nde wayno nde laaɓa e meselal mi wattay kono taw nde memi nde katara ko mimi ɗo ɗum no waɗi nde ɓe garti mbimi handam ya dula goɗɗo mi arta ɗo kadi ligge maɓɓe no moƴƴi no yaawi eyyi ko ɗum waɗi garmi ɗo hande. ɗum ɗo no hono yiruɗa ngal ballal because ɓe yoɓinta hay hunde? ala ngal ballal mina wawi so tawi ngal e aduna heewani, eyyi heewani hay tan ay aduna heewani gayga Afrique men gaay. Kono no moƴƴi ballal ngal? Ballal ngal hono ngal ala. Ballal ngal mina wiya kala mana ha joni dañɗo probléme mana yitere yo ara, si ari ma heɓ ko laaɓi ɗo saabu ɓe liggey maɓɓe o kombo liggey mana moƴƴo dal. Honto iwruɗa arɗa bakode ɗo? mina immi saroytende Jalambang village caggal Birkama. Jarama boy. Jarama. Musidɗo an kadi mi yiiɓe takkam baaj on yitere ma go waɗete opéré? Yitere nde miɗo suuleɗo ɗe opéré. Kono weteɗa? Min Aliou Ba. Yettode nen tan yette Ba. Wota accu ha yiya machine ji ɗin dogaɗe? Mi yiyata. Mi dogata. Mi dogata. Kiɗa fuɗɗarde ɗo? Miɗo fuɗɗar. Kono hari a nani inde maɓɓe? Mi nani inde maɓɓe, miɗo ɓe ñagano jaam. Yo Allah waɗe golle moyen he barke waɗa e sutura. Ɓe balla yimɓe ɓe sabi Allah. Hay mbuɗu goto neɗɗo waɗani hen. Minen ɓe jetta, minen ɓe jaara, minen ñaganoɓe Allah balɗe juɗɗe battande moƴƴe. Eyyo. Kono eɗa andi ɗum ɗo noon koye jaam tan heƴata sa yi hiɓe iwra leydi ha leydi ko tenkere woni ɗo. Eyyi ko jaam fof woni e aduna. Jaam si ala ko woodi. Moƴƴi tan ko jaam. Yo Allah hokku en hen jaam, Allah waɗa en sutura. Jarama boy. Mouhamadou a jarama nene. Musidɗo kono weteɗa de? Ko docteur Bari Ceerno Madio. Ko ka laftane bakote set ɗo Ibn Sina Health Center ko ɗo woni gollude. On gollay ɗo ñawnugol yimɓe kono wono ɗe ñalaɗe ɗo kadi toujours no heɓo ɗo e nder hitande laabi jelum? Hitande nden wonde no waɗa nde wotere kono aray e nder Gambia on waɗa laabi ɗiɗi, no waɗa ɗo no waɗa Farafeñe kadi. Kono yiruɗa ngal ballal nan? Ko ballal molanangal par ce que neɗɗo e ɓandu makko ndu fof no mari duncu mais guite makko ɗen fayda no ɓuuri par ce que juuɗe ɗen koyɗe ɗen fof no wawa gollude kono si tawi guite ɗen ala ɗon hara ma si o tigui walla si hay fof so wawa gollude sinan hay hunde wata gollude makko. Joni noon guila ɗum ɗo fuɗɗi on ala heeɓe hen de caɗele hay hunde? Alhamdulillah no feƴƴude jaam ber wonɓe arde ɓen fof no heɓude lekki wonaɓe opérede ɓen no hettude guite mum ɗen alhamdulillah tampere ɗuuɗa e mum jama no yettude Allah buye mum. Ara noon wowno on jonna yimɓe hay ñama ma waalo ɗo ka e ngol ɗo ko noon ɗo waɗirde? E ngol ɗo ko hewtude ɓe woni min on fayda mi famali kono wowi hari ɓe defay woɓɓe waloto ga
kono gila fayda o coronavirus ari har yimɓe ɓen acci walade ga tawi joni ko yoɓe ar ɓe opéra ha yimɓe ɓen ha ɓe gayna ɓe yaaɓe jonna ɓe appointment ɓe ara ɓe dartaɓe mais e ngal ɗon ɗon mi wata sifade par ce que koye ardeniɓe woni ko hanke ɓe fuɗɗi ɓe wawa defude ɓe wata defude ko e ñallal hande ngal wawato andade inchallah kono wonongal ballal gonga ɓe ko leydi e leydi te woɓɓe ne jooɗi ɗo joguiɓe jawdi kono wajotoɗa jama on saabu gonga ɓe haysi ɓe ari ɗo an nani inde mabɓe ɗo addi ɗo sandwich ji wulure ɗon kadi a walli goɗɗo kono wolanta jama on haray jooma jawdiɓe ɓen koye huulu Allah ɓe anda ko Allah halfini ɓe ñande fa law jattay donc sa walli miskino ɓay o mara surtout o hetti guite makko ɗen haray a waɗi ballal buy jawdi si Allah okkima haray surtout koko ɗaɓɓira janggo ma on kadi honno o ɗaɓɓirta janggo ma on sa wallitike ɓe maraɓen ɓay kamɓe kadi na kamɓe ɗalli hoore maɓɓe mo beeno yiiɗi heɓugol kono si tawi milam mari jawdi onon on mara jawdi tawi hay hunde mi waɗanta e miskimɓe ɓen haray min e miskimɓe ɓen fayda meɗen fota par ce que nafa ala aniɓe golludude direct aid depuis 2011 almost 12 years now kono wolanta en seeɗa e golleji maɓɓe ɗe annduɗa alhamdulillah hiɓe wallitade jama mbuy hiɓe jannude hiɓe hunjinde qur'an hiɓe ñawdude hiɓe wallitade paykoy koye ala nene baba en fait hiɓe wallitade jama ber koɓe mari feere ko na imi jasugol boyli jasugol boyli darnugol juulirɗe ɗimpiji fof ɓe waddude nabbugol hajj okkugol sunnaji okkorgol yimɓe ɓen ñamete e suumayeji ɗin ɗum ɗo fof ko ballal wallahi jarama boy assalamu aleykum rahmatullah walle a jaratu ñu ngi la fekk fii ni yow tamit yaa ngi uti ndimbal fii ni mus ngaa ñëw fii si faju bi déedéet musuma waaye dégg nga turi gaay seen liggéey bu baax ci rajo bi laa ko dégg ok so yow dañ la war a opérer sa benn bot bi waaw waaw ok mbaa am nga yaakaar kañ maa ngi am yaakaar de ñu ngi leen ñu ngi toog di leen xaar waaw so naka nga gisee ndimbal bi baax nañ torop parce que ñoo dimbale baadoole boobu kay yàlla na jëm kanam rek yàlla def ci barke waaw jërëjëf musidɗo no wiyetee min ko Ami Diallo mi wiyetee Diallo jeeri honto yuhruɗa arɗa bakote ɗo ana ñewmi ko wiyetee Sar Toubay a nanano ɓe yahay Farafeñe tawɗa an koye aruga ko minen ga ɓuri min ɓadade Farafeñe a meeɗi arde golle maɓɓe ɗo ala meeɗa kono a nani inde golle maɓɓe moƴƴi min nani golle maɓɓe na moƴƴi wi ko opére ko firi a yoɓata hay darasi ɗum ɗo noon na moƴƴi sabu aɗa wondi ñawma joni ɗa ande hoore maɗa woni suka yo mawɗo fof qoppode guite en kadi laarani suka laarani mawɗo guite kam kono waɗi important joni sa ala nani neɗɗo na ñawda aɗa foti dogde yaha toon si ɓe ñawda joni ɓe yomnitaki ɗum ne kadi ne ko yettere Allah ɗum ko minen ɓe yetta minen ɓe salmina eyyo ani ko arɗa kon ɗum ɓe waɗanma taw haydara ɓe waɗanani ɓe ndaaru guite ɗe eɓen waɗani haydara tawde ɓe tottam kayti yo rek mbiɗani ɓe ndaaru kay guite ɗen si ɓe andi 4 ans to ɓe niiti ɓe ndaari ɓe wi ko wotere nde ne waɗi 4 ans an ndeyaɗa den ko waɗande opére eyyi ko wotere so joni ɓe wiya aru test aji ƴamma ɓe mbi aram test aji ƴamam ɗam e prison eyyi ko joni ko ɗum min rangi ɗo taw yo joni a tañini ɗo on si gasi tan wata waɗu noyi jikku yette ba ɓen sa yi masiji ɗin tan doga ala mi dogata min komi yette Diallo mi wona yette ba jarama boy eyyo jarama jewno woni inde ma kadi min ko kadi yette Diallo eyyo jarama Diallo what is your expectation? My expectation is that the operation will go smoothly, inshallah, will be successful, and it will be a very big impact for the patients. They will be at the end seeing again, and inshallah, there will be no problem at all after operations. You enjoyed in the Gambia. How long have you been here? Now it's over 3 years and a half so far. I have been enjoying the Gambia well before, since 20 years ago. And now I'm settling here. You're welcome. Thank you very much. That's the director, country director, Direct Aid. They've been here doing a lot to help the Gambian people in several interventions, different areas. Thank you very much. You're welcome, Khadija. من كل قلب خير تبدأ حكايتنا لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا
حكايتنا لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا. من كل قلب خير تبدأ حكايتنا لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة أدنو فولبة تي في o yiɗo ɗum ɗo ko nafere molanade e nder Gambia gila duuɓi nogaye jeetati Albasar international hiɓe hawtodiri e direct aid argol ɗo no ñawda guite waɗa opéré 4 yimɓe guluji ɓe waɗi opéré hande ɓe ari ɗo hikka e ndewleru ogos ñande tati ha ñande jeeɗiɗi ɓe wone wonde ɗo e bakote bitane mabɓe ɗo ɓe waɗa opéré yimɓe ɓen si iwi ɗon ñande sappo ha sappo e ɗiɗi ɓe wona e Farafeñe ton kadi ɓe waɗay ɗon golle moƴƴe ɓe tañini noon e ngol ɗo ɓe eɓɓani fi waɗugol opéré yimɓe ɓurɓe yimɓe temeɗɗe nayo si yawti yimɓe ɓe woni yiwde ni tan ɓe tawa ɓen alda e ñaw katara hara ko lekki ɓe jonnata ma ko lunete ɓe jonnata ɓe ɗum kadi fof woni yimɓe temeɗɗe ɗum ɗo ko ballal molanagal e nder leydi ndin harayno meɗen yetta direct aid ɓe annduɗa hiɓe dari ko association mo annduɗa hoore mum ko Kuwait woni hiɓe dari tun fi wallodirgol e leyɗe Afrique ɗen wonno sifa ɗe ɗo ñawdele ɗum ɗo ko ballal molanagal sabu jonnutugol on tigi guite makko ɗen ɗum ɗon ko buñ miɗo yetta noon fewndo ɗo caméraman an on Pa Modou Diata kanko e assistant makko on Abdoulaye Mballo mi yejjitani noon tambiɗiɗo TV on woni Samba Gueladio Mballo jooɗiɗo France mo annduɗa mo darodi e tabital Fulagu fi yigol afel Fulagu ko dow tan yarata hara on jarama ko jokkuɗon men o programme fi cellal e Fulɓe TV ko min musidɗo mon Kadijatou Diallo on jarama.